bandiraɓe kesam hesam e dow YouTube on calminama no fewi hay e dow WhatsApp uji meɗen fof mi salmini on calminama inde mon on beltanama kadi no fewi eyyi eɗen keeɓi wadde ɗo kala e saaha e vidéo ji cifanoɗen bandiraɓeɓe e hono ko application ngaji Android ɗi walla mbiyen smartphone uji ɗi holko ɗi pewnata e téléphone ngaji men ɗi walla holno enen koye meɗen kanɗen hutorade ɗum woni ko kewɗen sifade nden noon hannde jimmi ko sufanade on application baɗowo identifié e numéro inconnu walla mbiyen numéro privé o waɗanma identifié jomum hayso tawi noon jomum noddima numéro mum yalti direct kono inde nde a beele mbawa wadde feere identifié inde jomum e hoore muɗum hol jeyɗo oɗo numéro par exemple mi noddirma 02020225 numéro Mali walla numéro Côte d'Ivoire walla numéro Sénégal kono a yii numéro o a anda numéro oɗo ko hol jeyɗo oɗo numéro inde jomum hayso tawi ala e répertoire portable maɗa hande ko ɗum jimmi holludon so Allah jaaɓi so on katojini ha application tan ma on taw e lien e les lien o en ɗo nder description to dow YouTube ɗo nden noon mami hollon application o omon heedi ɗo dow ɗo wiyete ko Trixal oɗo application mbaɗo ɗon hono no oɗo application mon dirtimi ɗo e joni mi artiramo beele tan paamon ɓamtoɗon o inde nde hono ɓen ɓe ngala Play Store ɓe mbawi yaade toon to Google e hoore muɗum so mbaɗi Trixal mbaɗon APK nden mbawon hebde oɗo application ko application baɗɗo fayida no fewi une fois que sa waɗimo installé portable maɗa tan kala appel garɗo hen o waɗmo activé tan kala appel garɗon hay soko appel masqué ma yi waɗma holluma holno potta wadde fois que saɗa yebbinɗi tan ene walluma no fewi joni holno mbatten joni ma en naati nder application hoore muɗum beele konde kollen bandiraɓe holno neɗɗo hutorto application Trixal ɗum o moni oɗo daara ɗo numéro aji ɗiɗo par exemple mbaɗen yeru tan pour que mi waɗa numéro composé par exemple saɗa darta numéro sa naati ɗo tan numéro mo darta o ɗo daara ɗiɗo numéro aji foof ɗiɗo hay goto ala e répertoire am kono nde ɗi gaddi message uji e groupe aji amen WhatsApp ɓe pop inde mabɓe jalti oɗo daara ɗo inde mabɓe ɗe ɓeɗo ɓe ngala e répertoire portable mais ɓe ngala hen hay goto ala hen joni noon so ɗum gaddi e message uji mabɓe toon to WhatsApp to direct application hollan kam wiiya kaari addi message to fedde moɗon maniri nden noon ko hunde wonde fayida hande ko ɗum woni ko jimmi sifanade on une fois que sa waɗimo installé portable maɗa tan e gasi e manipulation ngaji goɗɗini hen kono tawata ko ɗin foof jarani nden sa naati nder ɗo tan paramètre o nani sa naatiɗo nder paramètre ga aɗa wawi hen hutorade gueɗe kewɗe aɗa wawi windude toon numéro maɗa mais une fois que sa waɗimo téléchargé a nannimo portable maɗa ɓe jogui condition ngaji goɗɗi ɓe kalnuma ɗi mbaɗaɗi rempli sa waɗi rempli tan gasi e téléchargement goɗɗo ala hen ɗum ɗo ko sa welama tan mbaɗa sauvegarde Trixal ɗum mbaɗama ɗo ko sauvegarde sa welama mbaɗa sauvegarde ɗo kadi ko numéro aji sa welama aɗa bolkude ɗo numéro aji numéro belɗa foof voilà bloquer les principaux smappel kadi sa nani ɗo spammer ko numéro aji masquaɗi walla ko nande hono ɗum ɗo ko ne bloqué le numéro masqué min noon sa welama tan kala masqueɗo numéro mum noddirma sa waɗi oɗo activé tan so neɗɗo masqué noddima ɓennata sa waɗi ni ɓendata kono hayso ɓenni ma ar haalnuma hol jeyɗo oɗon numéro ko wona ɗum ko gueɗe kewɗe nan hen aɗa wawi wadde paramètre général o tan so suufi automatiquement koko waɗa activé sa joɗɗini portable ma tan aɗa wawi hutorademo no fewi nden noon hande ko ɗum ɗo woni ko jiinuɗen hen tan jiɗɗen ko raɓɓinade hen seeɗa tan nde wonno kadi saahaji eɗen jiiɗa kadi haalde gueɗe goɗɗe hen tawa kadi en goɗɗoyani hen no fewi nden noon bandiraɓe fulɓe on calminama on beltanama kadi no fewi kala ɗo mbawɗon wonde min calmini on min juurima on kadi kono noon mbatten so on tawi hen ko pamani foof on mbawi hollidde en min qima kadi holno min mbawata famminirde on nden noon on calminama on juurama e inde moɗon e jettoje moɗon mbaɗe abonné so ñoƴƴi hen tan so tawi hawrani on mbawi ñoƴƴude e clique bleu o woni mbaɗon abonné nden noon mbaɗɗen vidéo ji foof ma yetto on so Allah jaaɓi nden noon bandiraɓe tedduɓe wiyaɓe mbimi mbimami on calminama on beltanama